Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ko ɗum ɗo wiyete masɗe pular. Ayi ɗo ko a e i o u ɗum foɗani, ɗo potta a e i o u. Wadde masɗe pular ko joyi, daɓɓe ɗe joyi, poɗoje ɗe. Ɗo ko a, ɗo ko a, ɗo ko e, ɗo ko e, ɗo ko i, ɗo ko i, ɗo ko o, ɗo ko o, ɗo ko u, ɗo ko u. Ni foti no jangata mbawa tampude andu hoore maɗa. ƴettu kuɗel ma e karne ma mbañirtuɗa janga ɗigga. A hoolaki hoorema, ƴew camorɗo ɗakkoɗa sara makko walluma jiya lawol. Aɗon yidde ballawo ma, noddu en 00221 77 906 1481. mbaɗa yaya, mbaɗa li, jiya WhatsApp o ngara taggitoɗa. A saggani ko ɗum yiɗa. Yo Allah wallu, yo Allah renu. On jarama. Wassalam.